E waɗde noon, ko ɗum ɗo woni anniya ɗimmiijo o. Ko adii pop neɗɗo so tawii omo hoora, alay sago o wona paltiiɗo. O wona neɗɗo mo ngannduɗaa paltiiɗo, kadi neɗɗo ene yiɗaa kooroowo, o duumoo e nder koorka ka o hoorata ka, taw kadi wala haalu ko geɗe moƴƴe so no ummo waɗata ɗo, mi anndaa so a faami njiɗmi wiirude ma ni. Ko noon tigi, mbaɗa waawi arde e naamndal gonngal? Eeyi, bisimilla. Renndude e joom galle muɗum e lewru koorka, ene sellina koorka walla sellaani? E bisimilla, renndude joom galle mum e nder koorka, wonaa ñalawma, neɗɗo ene rennda e joom galle mum, tawi noon ko jamma. Ko adii fajiri ene feera, ndenndaa e joom galle ma. Kono arwannde Islaam, koorka, so no ummu, ndeen ene muusno. Mboɗo anndi kam, so tawii ko noon wonnoo, ko wayno mawɗo Umar Dooro en fof mbaawaa hoorde. Parce que ko nden, so tawii yimɓe njuulii geeƴe tan, tan hankandi ne firti ko ñaamde taƴi, neɗɗo renndata hay joom suudu mum kadi haa geeƴe janngo kadi, haa yimɓe taƴa janngo kadi mbaɗɗa noon. Jooni noon Seydina Umar, oon sahaa o yettiima joom suudu makko, o ari, o tawi joom suudu makko ene waɗi uuranteeri, no nganndirɗon onon rewɓe, onon mbaɗi parfum-ŋaaji, oɗon nguurni ɗum haa wuuri. I jooni tan kanko Seydina Umar, o yetti joom suudu o. Nde o yetti joom suudu o noon, o yehi o haalnoyi ɗum Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, hankandi ni Allah dagnanii on, yon njetto galleeji mooɗon, ko adii noon nde fajiri ene feera. Ko adii fajiri ene feera, ɗo ene sella. Kono kadi ene waɗi maanaa goɗɗo celloowo tawi aan joom suudu o, ka gondunooɗo e fiilayru, a laaɓi, kono noon taw fajiri ɓenni, nde laaɓɗaa nde, fajiri ɓenni. Fajiri ɓenni, joom galle ma koko ɗanninoo ɗanngal ussinngal, ɗanngal ngal angal ussini. Jooni noon ko ɗanngal ussinngal ene waɗɗini joomum waasa hoorde. O ari o hooraani. Aan nene o tawi kaɗa laaɓi e fiilayru, aan nene ñalawma o ɗo ko heddii heen ko, ko bénéfice maaɗa, koye ñalawma, won noon taw fajiri feeri, hankadi sellata koora, sellata njaggitaa. Jooni noon o tawiima aɗa laaɓi, ɗo ene sella njettondiron ñalawma, kono baasi alaa de, koorka ka, baasi alaa, ko reende hurum o tan, kono noon ɗum ne selli hakkunde ma e joom galle ma, hay huunde kadi waɗɗaaki oɗon. Ɗum ko bannge ñalawma, kono koye oɗo maana neɗɗo yettondirta e joom suudu muɗum sella. Noon tigi. Eyi, bisimilla. Caggal ɗum, Ceerno Bakary, won ko saggirmi ɗo seeɗa. Eyi, bisimilla, bisimilla. E nder koorka, aɗa anndi ko ɓuri heen heewde yimɓe ndefa kumtaaji. Eywa, so tawii a dañaani, meennan ɗo mo, ko nanndi e barme ma. Eyi. Njiyaa joomum ƴetta kuddu, ƴetta ɗemngal muɗum tan, memna heen seeɗa ene ƴeewa taw safii lamɗam walla safaani lamɗam. Eyi. Mbele kaan ɗon koorka ne selli walla sellaani? Eyi, bisimilla, kaan koorka aka selli, kono aka wondi e añeede, ene añaa neɗɗo o, o meeɗa heen. So tawii o meeɗii, o hukkiti, ko ɗum ɗoon woni ko añaa. Wa amma o meeɗii kay, o ɓennini haa o tini saf safo e goddol he. No wayi waade fof, sowno ummu kaa ɗo koorka sellaani. Wa amma noon o meeɗa tan o hukkita, ɗum kam ene añaa, kono noon koorka ka bonaani. Wa amma neɗɗo kadi golloowo e barme, ko wayno cuurki yana e makko, ɗeen geɗe fof ko geɗe gañaaɗe, haade kono bonnata koorka. Ko wayno neɗɗo o noon mo golloowo e sima en, ɓeen geɗe. Wa amma noon mo gollaani, so yehii wirtiima ɗoon, haa sima naati e goddol mum tan falkiima, oon koorka mum boni, ɗum ɗoon ene bonna koorka neɗɗo. E ɗeeɗo geɗe noon ɗe mbiimaami, meeɗde heen ɗe, ƴeewde safi suukara walla safi, ɗum ko ene añaa tan, kono bonnaani koorka. Ene añaa kono bonnaani koorka. E ene añaa noon, kono bonnaani koorka. Mi faami ɗoon, Ceerno Basiru. Ceerno Basiru, welee tan taƴa koorka muɗum. E kadi taw a tayaani njaraa, njejjitaa e ko nanndi heen. Hol ñaawoore muɗum? Eyi, so mi faami naamndal ma, neɗɗo o, o welee tan, o taƴa koorka ka taw amdan omo teyi. O yoɓat ñalawma o, o waɗa kaffaara. Teyɗo yoɓat ñalawma, waɗa kaffaara. Kaffaara noon wonaa ñamminde, jiidaa e ñamminde. Kaffaara ko o suɓoto. Ma o ñammini 60 miskiino. 60 miskiina, o ñammina ɗum e ñalawma gooto. Walla o hoora lebbi ɗiɗi deggondirɗi. Walla o rimɗina maccuɗo makko laaɓɗo. Ɗum ɗo noon ko yeeso suɓneede. Kala ko ɓurani mo heen, ñamminde noon ɓuri yiɗeede. So tawii o ronki, o suɓoto hankandi ne. Kala ko o yiɗi, so o waawi ko hoorde lebbi ɗiɗi deggondirɗi, o taƴondirta, bisimilla. So tawii o waawi, ɗum noon ko taƴƴo ene teƴi o. Wa amma noon, mo tinaani o, jejjitɗo o, oɗo waɗi ɗum tan ko yoɓde. Min tigi. A faami? Mi faami. E bisimilla. Ceerno Basiru. Allah jaaraama, a jaaraama. Machallah, yo Allah yoɓ moƴƴere. Allahumma amin. Mami artu kadi e namde goɗɗe, so Allahu Laamɗo. Inchallah, yo Allah yoɓ moƴƴere. Ene foti juulɗo fof, kala ko waawi wonde, annda diine muɗum, annda kadi sarɗiiji diine muɗum. Alhamdulillah. Allah jaaraama, a jaaraama. Jaaraama. Seydi Ba. Yo Allah yoɓ moƴƴere. A waɗi no ngoownoɗaa waɗde kala sahaa. Jaaraama.